yange sunare umme coyne o nyalawma bittudo paaddo padado mbo dogata ko wodditta ko kono fodantake dudantake aduna no juuti kono wattinta belnen aduna men kono miccuden jango men sabo lelde yawde ko en notittobe e noddandu men yange sunare so ina hersini ko ngo janfungo janfiden kulbini ko di wasiyaji di jeebiden hey jalamen e de daade gelode hey jalamen e di jaadoji e aska hey jalamen e be rewnobe makko ya wayli yange sunare genale men laati mo jehe men sinno wonana luutede bawde buubaji ma mbiyani ko dingre men jewte gese maaroji e yeeso o portado pabbodiral e jalni ko e yeeso o portado holko heddi so wona kolle ñaañoji yange sunare parlaji kabbama tufomeje tufama atayuji toggama hirsoɓe toɗɗama yuman mayde en dadima mbimi holto mayde serde e yange mataw nge yange ko bettuge